ri dañi ko do gum do yeki do jillu der jere la de gor mi ala do aduna ni bomi ya tambir yilo ko jike ala hana e kede ne o jamne yeso yit benen du ko heddi ko mi wo pe jure keno dem ko hebi mi tande mi hino ko fesa ya mi ñoy mer wo re bani no yo imbe fo ne de we mane ntu wa yalla new amata e ko be ñaanorto dun e hono mudun mbaakaaji di en kaali no di jabbaade bidi di dundu defta hen seeda fade meden yottaade gaaja tengaade de mo fulbe fulbe ko nyaajirta en heewi fulbe ne nyaajira ngalu be tawbe be tawbe nay be tawbe njawti be tawbe kosam be tawbe tiiw fullo tawi ko kosam so nyaami fo dogani diija diita ne be do firtude hakkilo o yeeyi fin lenyol pingol nyaamobe tew nyaamobe sirum ko lenyol cinkotongol ko lenyol nyaajo fulbe meedi aldudi en je e mawbe fulbe hambodejo hampate yelle yelle o ko mamako yelle machine wonno no ko antu an wiye nya ad andi nya nyaawuro nyaawuro san to mamako fini so immi to wari seware so hambodejo hore mun immi seware yehi gundaga sibi gendi ko innamu gelajo on yu gundaka najo gilli on nabi mo gundaka seware wonno capital makko ka gundaka dole de woni arme o fo gundaka do woni o hambodejo mama ko biyetedo yelle o be meedi namnade mo be mi hono foti nayi ma do yi wallahi mi anda wallahu kimi mi anda en bi holno famo to tan ko jogida e nayi o mi anda nayam no foti ka machine fuf on sanga machine ene yaji gure ujunnaje tati teme tati ban tati tati dum wonno machine o yi wuro fuf ujunaji tati teme tati chaman tati tati wuro dum wonno machine o yi machine fuf galle fuf midi wawi hokkude dum sappo e nay rebbe e ngari dum fuf sappo e nay nagge rewe rewe e ngari ngam gure ujunaji tati teme tati chaman tati tati galle fuf hokke sappo e nay rebbe e ngari taw dum wala ko buyte nay be an jogino san san nay mabbe di an burno lebi bandu mabbe hewte e be galdu non ko do fo gar hirsante gay tati bali tati dabbi tati ko ta walu ta hek hirsanama gay tati hirsanama dam tati hirsanama bali tati jawdi tati anyaman fa koyda ndonka dana di dum woni fina tawa fulbe meedi no tawde ngalu nan non fulbe ene ngandira gandal fulbe ene ngandira ndimaagu fulbe ene ngandira gacci hersude fulbe ene ngandira hokkuti fay be marankobe so be mana fulbe hono mbiyata mbiya femu be maloya ko fula ko hersata hono no pullo mbiya ni fem fi ma yendo kenela ata ko wala do sai ko bawdi elen kosam ittu jeya ka he nan non fulbe ko tawbe gacci fulbe ko tawbe gandal fulbe ko tawbe ndimaagu fulbe eden jogi gede jeedede ne biya haramejam jeedi mi dogata mi fenata mi fijjata mi firtata adi mi jamfota ko mi tajjata endam mi tikkata dedo gede jeedi gila islam arani to biya haramejam jeedi gede jeedi de karmimi mi wondiri haramejam jeedi mi wadani so fulmo wi pullo wi manon fuf kon wondore mun hada haramejam jeedi haramejam jeedi sangal dum don hambe fulbe be abe jogi e isharaji mabbe damiraji mabbe abe jogi joforde jeedidi nge ko kulle jeedidi tan jofoto so bi nge ko nagge so bi nge ko jeyinge so bi nge ko nagge nagge e jeyinge e nagge dita ngara yi tora ko Yeah.
jamme ma am